weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv futuru yoni to mairie to kasga to beeli cowi to jabali duɓe to Sinthiou to Sinthiana Sinthiou dañɓe to Thienela sahoɓe ko on takkusan juula ha to dara haramayni sharifayni to ha to galle ceerno Mamadou Waddou to cité Asegna Dakar ha yembal Dakar ha to galle ceerno Madani Tali ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal ɓoyata ma wuro Touba wattu yobde facteur aji mum courant to leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi salima sifde sifande mom yesso police ma ketto hen musidɗo men sehdi men Foutanke Diaw to leydi Mali ma jaaha to Mopti toon noon ko diɗɗal tawa kadi ko yimɓe joyo diɗɗal ngal yimɓe joyo e mawɓe diine isayankoɓe Mopti kañumen bifta talata hande o to leydi Burkina Faso ko fodde kene ɓuura police ji sappo mbasi pittali men hewɓe kadi majjinama woni porté disparu to leydi Nigéria ko chinois ji nayo biftaɓe guila ñande sappo biftanoɓe guila ñande sappo e jeegom lewru korse gonɗen ɗum goppitama altine hanki o to leydi Tchad risnaɓe hewɓe teɓama e nder nokku to ɓe mbiyata zone rouge oɗo saaha joni loskoji nana jokkita nana uddita hen beele ande so tawi koɓe tourisme en walla koɓe mercenaire uji bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓatake jamma gonɗaɗo hono Abou Sarr ko mawnum duttiɗo o tawateɗo to Dakar Ibrahima Sarr ko mawnum duttiɗo o tawateɗo to Bagodina Khadijatou Sarr to Bagodina Kumba Lewe to Dakar Mamadou Demba Souadou to leydi France Hawa Demba Souadou to leydi France jettindo ɗo wulango eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe ustare jinnaɗo mabɓe gorko hen banggue kaw mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Mamma Sa Gujjo o tawta hawre Ladial ko ñalawma o hawre Ladial koto wuuro men Bagodina eɗen mbiya tan dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettiniɗo wulango ngo ɗon siftinde o yettiniɗo wulango ngo ko biteɗo Hawa Demba Souadou tawateɗo to leydi France ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto so a ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darotaki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leece kala 11 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskinallah o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe yo gaddotto mbaɗiri ayeji mumen e safruji mumen ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp
omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗaɓe vocal uji yo mbaɗ insisté kala saaha siftanamo wona sala siftinamo wona salaɓe ƴettude mataw ko hewrede tan ceerno Djiby Sy komo Allah libiri gandal hande mbadden dando faade makko kodo adama ay sosal mun jiddo so alawa dedi wan podor mon boron do dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall ko dara keso ɓamtiɗo jaaduɗo e jamanu joguiɗo kaɓirɗe mum ha timmi dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall e ballodiral leydi Turki e gardogol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall ene hatojini sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha fenma duuɓi 14 foti ko suka gorko walla debbo e ballal jomiraɗo duuɓi 3 duuɓi 4 jomum reena deftere Allah teddude wiyande Qur'anil Karim dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall haɗani tan ɗon ene duusodira e sukaɓe gila jangle lesre ha fenma dowre kala ɗemɗe kaleteɗe e windere nde ma jawum janggu tawne yaadi e technique kam ene wondi e humpito e pinal kala dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall hen nani hen caggal nehede suka ha suka wawa marodirede ha wawa jogade pinal gam yeynade lappipine ɓamtare mum janggo dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall ko daraji ɗiɗi hen dara rewɓe o tawete ko villa 1778 Sicap taw kadi ganduɗa ko liberté 3 dara keddiɗo tawete koto dara sukaɓe worɓe o ko villa numéro 18 cité Sonatel Ouest Foire so tawi ari ha ɗon ma taw ɗon dara sukaɓe worɓe o duɗal dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall holliti oɗo saaha mo gonɗen ne udditi demuɗi mum ha yaaji gam wonande ɗen yiɗɓe winditade ko fate banggue cours de vacances eɗen gandi école aji ɓoyata gudda sukaɓe hewɓe tawete koye booli ha e dinguire e nokkuji goɗɗi kala dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall ɗen sukaɓe so binditama ma jangguine Qur'ana jangguine diine mumen kolle needi kame pinal e jellitare kala jiɗɗo hen ko laaɓi noon mbatta ko 00221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 77 550 49 83 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall jaaduɗo e jamanu ɗerima nottoɗen kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogasi ɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo e sawte he ko musidɗo moon ko sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardini kabruji men koto leydi Sénégal pudortoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccodirde ɓesgu leydi ndi ɓe gandi ɗumen e oɗo saaha joni to mboros coronavirus o yarata ɓe kolliri noon wonde kay ñalawma talata hande o e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko e nder leydi Sénégal kala ko holkisa hen ko ujunere e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe tato e nder ɓen noon hen e nder ɓen noon holkisaɓe en capan tato e joyotawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus to ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen tati piccal nogas e jeegomo ko fiɗaɓe ɓe kolliri e nder ɓen fiɗaɓe
heddinoɓe noon hen nogas nayo ko contact CV woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o sappo e goho heddiɓe ɓe ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellaɓe ɓe capanɗe nayo e jeenayo kefti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen jeetato ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago eɓe tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann goto noon hawrela diala leydi Sénégal tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere ne fayi temennayyi capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeeɗiɗo windetiɓe e doggol hen ujunnaji capanɗe nayyi e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tato keftijo cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe joyo e jeenayo kawrela diala ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe saforoɓe nder jokku leydi hekala taw ko wonduɓe e mborosa covid sappo e jeenayyi koɓe temettere capanɗe nayo e yimɓe jeenayo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Mbour gam yidde kay ɓeydude nden ka e kisala Mbour e ko taari ɗum kala hono commissaire Sène mawɗo commissariat central mo Mbour e dadiɓe mum ɓe mbaɗi opération pattama limijo e nder Mbour ha to sali kala e nder opération noon ɓe kolliri tigui wonde lawol gotol ɓe teɓima capanɗe nayo e joyo neɗɗo hen nogas e goho kom nangga tigui kene mandiri hen ɗiɗon tawra tigui kene mbaɗi drogue e posuji mumen hen goto ko calinoɗo dartade ɓe kolliri kadi wonde ɓe nangui temedere capantati e ɗiɗi pièce koɓe kepti motoji sappo e jeetati oto nawama fourrière fodde sappo e jeeɗiɗi moto kadi ɓe teɓima ɗum waɗama saisi e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Kaolack kikiɗe altine hanki ko accident waɗi e dow lawol hakkude Kaolack faade Gambulo e dow lawol bitego route nationale numéro 1 ko kar goto umminoɗo to worgo leydi ndi tawa kadi ko kañuma murɓe leydi chauffeur o noon koye saaha kay yinno wappade camion goto garnoɗo e lawol tawa camion ko panɗo e saaha kamo doga dogtu fakkidu no fewi ɗon to yiiɗi wappade camion o ko ɗon tigui camion ɗon tigui kar makko yani e leydi konin koɓe faabu noon notitima hen ɓe kolliri tigui ɓe cippiri ko juuti e goto e yimɓe wonnoɓe kar he ɓe ɗeɓani horkide ɗum e kar o ɓe teles kar he tawa ɓe tawi kanko foof o ɗigui dendagal gañiɓe hen ɓe foof noon nawama to hôpital régional mo Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to falde Kolda ɓoyata ɗon kerol hakkude Guinée Conakry hakkude mum e leydi Sénégal kerol ngol uddita ɗum noon ko feere hawrade kay e nder batu CEDEAO joɗunoɓe to Accra lamorgo leydi Ghana e ɗeɗo balle ko ɓoyani ɓe kawrino noon wadde kay jaam e kisal ne arta hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi kerol ngol nene uddite ɗum noon ko beelam mawɗo no fewi wonande kay ɓeena hodde tawa kadi koto leydi Sénégal e to leydi Mauritanie kala leydi Sénégal e to leydi Guinée kala ɗaccan haqqe tawa ko ɓurɓe ɓattade keeri ɗi ha tengti noon e ɓeɗo commune biteɗo tengti Kolda naɓe ha tengti noon e commune biteɗo Linkeringa ɓen noon nde wonno tigui ɓe janana wonde ko fate ɓamtugol faggude mabɓe fawi tigui koye ya garta hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Touba ɓoyata noon ma wuuro Touba wattu yobde facture aji mum ma ndiyam hay sinno noon wonano foof kañumen foof mattata yobde ɓeɗo kam jofaɓe fiɗino ɓoyata ma mbattu yobde facture aji ha no hannirta ni ɓen goni jooma usine aji taw ko fewnoɓe ndiyam sachet ji ene jeeya wondude e nokkuji taw kadi koto auto ji lonnete woni nokkuji lavage wondude e boñuji woni bankaji e station ngaji essence soyete wondude e société ji taw ko yaruɓe to banggue mahgol galleji wondude e ɓeɗon taw ko usine aji fewnoɓe glace e jooma boulangerie uji joom furuji kala dollirama tigui ɓeɗo kala ɓoyatama mbattu yobde facture aji men ndiyam hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Aliou Balde wondude e Moussa Balde ɓe ñawama ɓe darima altine hanki o yesso ñawoɓe to tribunal flagrant délit mo Dakar ɓe ñawira noon ko guyka kamɓe ɗiɗo kala noon koɓe lonnoɓe auto ji o sawaɗi saaha goto noon e saaha kay ɓe lonnanno auto goto ko ɗon tigui e saaha ɓe lonnanno auto goto ko ɗon tigui ɓe tawi e nder werla he haalis jonde no fewi enveloppe ne waɗi 4,5 millions walla kene ɓuura seeɗa ɓe tawi ɗum e nder werla o ko ɗon noon ɓe tawi ɗum e nder werla ko on haalis noon ɓe cajjiti Moussa Balde o ko kañum tigui Moussa Balde o noon ko kañum taƴoɗa duuɓi ɗiɗi e kaso tawa hen 3 mois ko ferme keddiɗo o noon hono Aliou Balde on woppitama caggal kayde heeɓi ko wiyete bénéfice de doute ko guila ñande nogas lewru juin 2020 noon ko guila nden ɓe mbaɗa mandat de dépôt auto mo ɓe lawƴanno noon ko auto debbo goto caggal kayde ɓe jiiri
waɗi kamɓe nde ɓe jiiɗon on haalis enveloppe ene waɗi haalis ko Moussa biteɗo Moussa Balde o kañum iɗi yiide haalis o biteɗo aɗino winamdimo yo tinno yo woppu koppereje janane nde o sali woppude noon ko ɗon tigui o felliti ƴettude haalis o nde joom oto o hetti haalis mum ɓe diddimo tigui ko juuti e saaha mo dogata hollirama tigui haalis kewɗo saami e lawol o teɓama noon tawde o teɓande tawa ko heddi e juuɗe makko tigui e enveloppe he ko 3,9 millions fodde 600 000 hollirama tigui sami ko sadi ko ya lawol ɓe ñawama noon hen goto biteɗo Moussa Balde o kañum tigui woni biteɗo Moussa Balde o kañum tigui woni e oɗo saaha joni ko kañum taƴana duuɓi ɗiɗi e kaso tawa hen 3 mois ko ferma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande aleta ɓennuɗo ɗo sanga 15h30 woni 3h30 ko sagataɓe ɗiɗo Sénégal naaɓe pittali men itta e ndera dowlaji tentuɗi Amérique hen goto no wiyeteno Abbas Mbaye ne yarano duuɓi nogas jeenayyi keddiɗo wiyeteno ko Abdoulaye Diallo duuɓi nogas nayyi hollirama noon ɓe nanno koye galle goto e ndera on galle noon ko feeto wonno ɗon tawa kadi gon feeto ɓe gonano invité ɓe bismano ka e gon feeto e oɗo saaha joni noon commandant kalfinare ko fate enquête o holliri tigui wonde kay enquête o nde yaara yesso hano hannirta ni e ndera ne holliri tigui wonde fodde sagataɓe sappo teɓama e enquête he tawa kadi ɓen koye haare gonno o holliri noon e oɗo saaha joni eɗen enquête no yaara yesso hano hannirta ni biyeteɗo bettunoɗo Abbas Mbaye o kañum ɓooyano ko naati e dowlaji tentuɗi Amérique biyetenoɗo Abdoulaye Diallo o noon kañum ɓooyito toon o honno koto wuuro witego won sikki ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mbima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗen to leydi Mauritanie jappuɗen musidɗo men sehil men Foutanke Diaw assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe tenkoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe anduddine ma on calminama haali ɓo bato gonɗa e gonɗoɗa kala moƴƴere Allah a ñaganama e nder hello kabaruji men leydi Mauritanie kaɗen lamɗo kiɗɗo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdelaziz caɗiɗo siññinde ñalawma hecciyanke sécurité national gam hollirde omon ɗo e nder leydi ndi ha e nder wuuro Nouakchott ngo o yaltani kanko noon Mouhamed Ould Abdelaziz o wi ko mettere nde o jogui fewde laamu leydi Mauritanie ko fawata dow yimɓe makko wondiɓe makko ha e sehlaɓe makko o ruttima noon e wiide on saaha noon ko nde o yahanno siñinoyde nde kanko Mouhamed Ould Abdelaziz ɓeɗon tampinama kono wone mabɓe kadi piyama ha keeɓi hen gañande muus ɗum noon o wi so tawi woni laamu ngu ko laamu potal laamu démocratie ɗum noon hanani wonde ɓenne ndewe makko kanko mo yiiɗi omo weela ko ɓen ndewe dow makko kadi haaɗo o yahata ko siñinoyde ɗum noon omo jaaɓi so yontere kala siñinde laabi tati gam hollirde omon ɗo e nder leydi ndi ha e nder wuuro Nouakchott ngo yaltani kono so wonti kadi ɓen ina ndewa e makko laamu ngu ina lepta ɗumen en piya ɗumen ha ko won hen ina keeɓa hen gañande muusɗe kanko o wonta siñinde hay ñalawma goto ɗum saabi ñalawma heccanke kanko Mouhamed Ould Abdelaziz o sali siñinde toon to sûreté national o ruttima kadi wiide oɗo saaha joni mette ɗe tan foti wonde ko hakkude makko tan e laamu ngu walla haare nde yo won hakkude makko tan e laamu leydi Mauritanie kono kadi ɓen ɓe ganduɗa hoore makko yimɓe makko ha yiɗɓe makko rewɓe makko noon ɓen laamu ngu alda e mumen gueɗal kene peewi ɗumen hani kene gaña ɗumen so tawi woni ɗum ina lutti heddade kanko Mouhamed Ould Abdelaziz lamdo kiɗɗo leydi Mauritanie o holliti ɗum noon wonta siñinde hay ñalawma goto kadi kala ko laamu ngu yiiɗi omo yiiɗi ko ɓuuri ɗum gomo kalfinade ko fate enquête enquête ko fate ngal Mouhamed Ould Abdelaziz ngun gomu noon holliti won kalisaji jiitade toon to Émirats Arabes Unis kono kadi e toon to ganduɗa kañum woni leydi Turquie laamuji leyɗele leydi ɗi woni laamu leydi Émirats wonde laamu leydi Turquie kañumen kolliti oɗo saaha ina paari gam gollodirde e laamu leydi Mauritanie beele ɗiɗon kalisaji ene jiite e gartiɗe ɗo e nder leydi Mauritanie mawɓodiral landaji pertinoɗe e nder leydi Mauritanie taw noon ɗin landaji ko janode sumgoji tan ujajiɗe sappo e jeetati ujajiɗe sappo e jeenayyi taw koye hay kartal gorel ɓe dañani nder kala temedere nde ƴettuɗa ɗi noon landaji noon pirtino taw firtino ɗumen ko laamu leydi Mauritanie mbaɗi tolno e fodde capantati landa pirtinoɗi natti wodde e oɗo saaha noon ɗin landaji kañumen kala ndenti mbaɗi mawɓodiral ɓe inniri mawɓodiral ngal ko dental waylo waylo wonande gendi leydi Mauritanie ɓe tuumi noon kamɓe ngal mawɓodiral ɓe tuumi jagorde kalfinaɗo ñawojo e jagorde kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wonde oɗo saaha kay ina toñaɓe saabu noon kamɓe mawɓodiral ngal ɓe kolliti ɓe goyto yima toon to ñawoɓe ɓen noon kolliti aɓe jogui hakke e oɗo saaha wurtinde landaji mabɓe walla goto e mabɓe kala ene jogui hakke wurtinde landa mum e on saaha noon kamɓe ɓe mbi laamu ngu ene ƴetti juuɗe mum ha joni ina nanni e ɗen gueɗe ɗum noon fotano wonde ha laamu ngu walla ni laamu ngu fotano toppitade ɗum noon aɓe kollita kamɓe koye mabɓe wiide démocratie ene ngakki ɗo e nder leydi ndi saabu ko golle ɗe laamu ngu waɗata ngo e on saaha noon ɓe duttima ɓe mbi sariyaji noon ɗe laamu ngu fawno e dow mabɓe ngo ko ɗum ɓe jiiɗi yo ɗin sariyaji ɗitte ko ɓuuri yawde yacade kamɓe aɓe gurtina landaji mabɓe gam jeytede e dawrugol e leydi Mauritanie
Mauritanie ko holliti ngal ɗon moɓodiral ngal mbiɗen moɓodiral ngal ɓe mbi ɗum ko dental waylo waylo wonande gendi leydi Mauritanie taw ko landaji noon momtonoɗi e nder leydi Mauritanie jakorɗo kalfinade golle laamu woni ministére de la fonction publique o holliti e oɗo saaha noon ɓe jiiti fodde capanɗe nayyi e fodde capantati e jeetati taw seeɗantagal woni seeɗantagal woni certificat ji ganduɗa taw noon ko fenade woni ɗi godani hay saaha goto kanko jagorɗo noon o haalno kan haal koto assemblée nationale caggal kadi nde o jaborno e namdol goto e namdanoɓe jeynenkoɓe biyetenoɗo dama huule elimane o ruttima noon wi oɗo saaha ene jeeya kadi darde mabɓe kamɓe gollotoɓe on fannu gam ƴewde seeɗanteji kewɗe ɗe ganduɗa noon taw ko teskade won hen ko cottede won hen kadi jomum heɓat tan ko taw no heeɓiri ɗum ni ala ko ɓuuri ɗum webde ɓurde hewde noon e nder seeɗanteji teskade hannde ɗo e nder leydi Mauritanie kewɗe majje wona ɗe neɗɗo e heeɓiri warñande muɗum koko heeɓiri kalis tan walla ni taw noon ina heewi taw ko fenade ɗum noon ma momto ha laaɓa e nder leydi Mauritanie ko hollir jagorɗo kalfinade ko fati e golle laamu ɗo e nder leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Cheikh lollirɗo Gazouani ñalawma hanke waɗi jillu makko to hôpital militaire taweteɗo ɗo e nder wuuro Nouakchott gam salimnoyde on mennoɗo wonde lamɗo leydi Mauritanie hono Mouhamed Hounawul Haydalla teskade noon oɗo dumande kala wona celluɗo ina tawe hannde o toon to hôpital national wona celluɗo no kar wona karɗo cellal kanko noon Mouhamed Ould Cheikh Al Gazouani ñalawma hanki o yiton jillu gam salminoyde ɗum e juurade ɗum police mo commissariat légal Arfat 3 ɓe koliti noon ñalawma hanki wonmoɓe galle goto moɓe nanggui toon janininkoɓe woni étranger ji ɓen noon ɓe tawi mumen kene jogui sangar mo pewnide juuɗe mumen kono kadi ina wonde diƴƴe goɗɗe ɗe pewna taw noon ɗen diƴƴe ko ɗaynoje e oɗo saaha noon kamɓe ɓen nanggaɓe eɓe tawe to commissariat 3 légal Arfat loskoji noon ina uddita hen gam andede holmoɓe gollotto e holmoɓe gollanto naha minto Hammedi Wula Moknas ko jagorɗo kalfinado jeeygu bangogol e ñeñal o tawtorama ñalawma hanki uddidegol nokku taw ko commissariat aux expositions on nokku noon ko nokku ko fate banggue weejoji e on saaha noon o ardi oɗon nokku e oɗo saaha hannde ko debbo biyeteɗo Hawa Diallo kanko on Hawa Diallo noon ɓe mbaɗi feere kanko e Hawa Diallo e naha Munte Moknas ɓe jillima nokkuji kewɗi nder on commissariat aux expositions gam tigui hollirdemo gueɗe ɗe no mahinira no juɓɓinirani ciftinen noon leydi Mauritanie oɗo saaha hewon koye keɓogal gam yaade toon to Dubaï tawtorede expo Dubaï ponnoɗo wadde hitan uñaɗiɗo nogas ma waɗ e nder nde ɗo hitande gonɗen leydi Mauritanie ina hebli e oɗo saaha gam naworde toon hollirde pinal muɗum e ñeñal muɗum toon to leydi Dubaï gasniren kabaruji men nder leydi Mauritanie ñalawma hannde o ko fate banggue rafi coronavirus koɗo deñide kay ina sali yaade yiyannama fiyama waɗama hunde kala kono ha joni ina jooɗi e dow baksal mum sali yaade wonde rafi coronavirus tawa ñalawma hanki ɗo e nder leydi Mauritanie tawa ene wondi e rafi o koye nogas e jeenayi neɗɗo tawa ene gonde rafi o heɓtuɓe cellal ɓaali mumen ñalawma hanki ko nogas joyyi innama aade ɓen tawaɓe noon ina gonde e rafi o ko ni feccori e nder leydi Mauritanie to barkewol ko neɗɗo goto aalego yimɓe ɗiɗo babaɓe neɗɗo goto attar ko neɗɗo goto singiti ko neɗɗo goto to wuuro Nouadhibou ko yimɓe tato tawa en gonde rafi o Abjouj ko neɗɗo goto Benishab ko neɗɗo goto Zouairat ko yimɓe jeeɗiɗo Liksar ko yimɓe ɗiɗo leegal Tafra Zeyna ko neɗɗo yimɓe tato leegal premier ko yimɓe ɗiɗo to wiyete Dar Nayma on ko neɗɗo goto Toujinen ko neɗɗo goto Elimina woni 6e ko neɗɗo goto leegal Pekka ko neɗɗo goto leydi Mauritanie limi ujunaji nogas e temettati e capanɗe jeegom e joyo tawaɓe ɗi gonde rafi o guila rafi o naati ɗo e nder leydi Mauritanie selli hen ko 19 e temedde nayyi e capanɗe tati e jeetato leydi Mauritanie mayirama temedde nayyi e capanɗe jeetati ɗiɗo innama aade taw saabi ɗum ko rafi coronavirus gasi ha laaɓi hello kabaruji men leydi Mauritanie wonno ko musidɗo mon Foutangue Diaw gam weltare ɓeɓe fulɓe andudine ma Foutangue Diaw golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen ha joni joyo e jeenoɓe e laamu kinugu hay sinno kay keddaki e nder kasoji e nana nder galleji men e mbaɗi surveillance e mbaɗi résidence surveillé saabu kay ɓe ngala hattande yaade to ɓe beela kala e nder ɓen noon en tawe hen biteɗo Bandaw gonnoɗo hoorejo laamu sabburdu ɓen kinugu wondude e Mokhtar Awane gonnoɗo hoore jagodde ni en kanko Mokhtar Awane noon teskama tigui altine hanki o tuggi kay ko ɓilti e juuɗe dadiɓe ɓe nde ummi kati o arti to Bamako nder lamorgo leydi ndi tuggi nden kay faade ñalawma hanki o yaltani galle makko ñalawma hanki o ñande altine hanki o noon hollirama tigui on namdinoma chauffeur makko nde addata werla makko 4x4 eɓe jogui koyngal seeɗa caggal kay nde ɓe jooli e werla mabɓe ɓe jalti wuuro Bamako ɓoyani mum ko ɗon tigui ɓe laamu ngu heeɓi habaru wonde kay o yalti wuuro Bamako ko ɓoyani mum nan ko ɗon tigui laamu ngu waɗi erago faade dendagal koninkoɓe leydi ndi to ɓe mbawi hedde kala
kala nde wawata nangi haɗede ɓennude taw yarata kala haɗede ɓennude o artire tigui e nder Bamako lamorgo leydi ndi yimɓe heewɓe noon cikkanno tigui woni noon tigui ko yaltude dogde yaltude leydi ndi saabu kay e saaha o ruttintede o wonno ko wonno tigui nder région goto taw on région teskama tigui waɗɗani keerol hakkude leydi Mali waɗɗani keerol kadi hakkude leydi Burkina hakkude leydi Mali e Burkina Faso waɗɗani keerol kadi hakkude leydi Mali e leydi Côte d'Ivoire hollirama noon caggal nde o attino teskama tigui wonde ɓeena taw ko dadiɓe halfinaɓe ndenka e kisal galle o haddemo yaltude teskama tigui ɓen ɓeydama no fewi kalani noon o joddima e goto tawa kadi ko biyeteɗo Guillaume Gefa noon kañum woni chef de division des droits de l'homme mission mo des Nations Unies tawateɗo e nder leydi Mali heddiɓe tata noon tawa kadi ko waɗaɓe résidence surveillé ɓen heddiɓe tato to yandu ɓen heddiɓe tata noon woni goto gonnoɗo mawɗo service des renseignements mo gonnoɗo mawɗo service de renseignement leydi Mali wondude e gonnoɗo chef d'état major particulier ko hoolajo leydi ndi laamu darguita ngu wondude kadi e général Souleymani Doucouré baɗanoɗo tigui baɗanoɗo ministre de la défense hay sinno ko balɗe seeɗa kay ko adi ko laamu ngu ne darguite ɓeɗo tata noon yantude e banda o wondude e Mokhtar Wane ko ɓeɗo joyo woni e oɗo saaha joni ɓe pofata kenal lakkitare caggal kay wona to ɓe beela foof ɓe jahata e nder leydi hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali jeen ha to commune urbaine mo Buguni e nder commune urbaine mo Buguni noon catala bitengal BVG woni bureau vérificateur général ɓe ko catala halfinaɓe kay ko fati kay kala saaha sunnade golle wadde losgoji men enquêtaji men e gollorde laamu ɓe mbiyaɗi tigui vérifié woni tigui ɓe jurnima mairie mais ɓe jurnima commune urbaine mo Buguni ɓe kolliri noon enquête mabɓe o noon tugui tan ko hitande 2017 ko 1er janvier 2017 ha yetti 31 décembre 2019 ɓe kolliri noon e nder yurnande mabɓe he ɓe tawi tigui e nder boñ walla e nder ngaalu mairie o nokkande ɓuttere nokka hen saabu nokkande hen nde ko million ko temedɗiɗi e joyyi million picca e feccere woni 205 millions 508 mille 787 francs ko ɗum woni ko nokka e nder noon ngaalu ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to mofti hono mbiruɗen gardiɗi kabaruji men sagataɓe joyo tawa kadi ko wiyeteɓe lo joges woni mo mofti woni tigui mawɓe diine isayankoɓe nder wuuro mofti ya biftama ñalawma talata hande o no gasi ɗiɗi lewru korsite aɗa ujunnaji ɗi no gasi e goho ɓe mbaɗa noon ɓe paano noon ko wuuro wiyetego san noon ɓe jahatuno ko tawtoro yeeɗe wirwinde goto e mawɓe diine isayankoɓe wuuro san biyetenoɗo Abbé Oscar ɓe bifta ko hakkude nokku to wiyete UA e to wiyete Bandiagara ko nder oɗon ɓe bifta kamɓe délégation biftaɓe noon ko ɗum ɗo kamɓe goni ɓeɗo woni gonɗo curé paroisse mo wuro Ségué wondu hono abbé lon Douya e biyeteɗo Timothée Samboro wondude chef de village mo Ségué wondude kadi e biyete wondude e hono ono wondude e adjoint maire mo Ségué e debbo goɗɗo ne wiye Bucci Tolo Foudié ko ɓeɗo woni biftaɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen altine hanki kikiɗe kiiɗo ko janggo musgu waɗa e nder policier waɗa e policier ji to rewo leydi Burkina Faso hollirama noon ko famɗi kala policier ji sappo mbasi hen pittari men policier ji hewɓe kadi oɗo saaha joni ko majjuɓe melo ko majjinaɓe melo woni porté disparu hollirama noon ɓe janguno waɗi ko sara wuuro witego Barsaloga ko e nder commune tawateɗo e nder hakkude leydi ɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Burkina Faso ko to leydi Tchad paɗena leydi Tchad ne jogui tigui ene jogui nokku noon ɓe mbiyata ɗum ko zone rouge noon ko nokku mo yimɓe hewɓe kaɗete yettade oɗo saaha joni koninkoɓe leydi Tchad noon ɓe teɓima ɗon risnaɓe yonɓe ɓe jeeyaɓe leydi ris yonɓe no fewi ɓen risnaɓe teɓaɓe noon kolliri tigui kañumen ko tourisme en woni aroɓe waggade kala saaha e nder leydi hen koɓe sappo noon ɓeɓe gon sagataɓe sappo kono noon hollirama laamu ngu ne jogui mabɓe sikki sakka ne sikka kay yataɓe gona mercenaire uji e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓeɗe mofta e nder hôtel goto losgoji nana mbaɗa e mabɓe beele kayne laaɓa so tawi koɓe mercenaire uji walla tawi koɓe tourisme en ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Nigéria uddirten kabaruji men to leydi Nigéria chinois ji nayyi biftanoɓe kay to worgo Nigéria tawa kadi ko police mo Nigéria holliri tigui wonde kamɓe nayo kala ɓe goppitama ɓe biftano noon ko ñande 16 lewru juin e nder chantier goto moɓe pewnano tawa kadi ko bahgol walla pewnugol ko fati e lawol laaɓa jorgui woni train ɗum noon ɓe biftano tigui ko nder ɓe riti ko nder fande wuuro wiyetego alak ba ene tawe nder état mo uggon
Allah ko altine hanki o kamɓe nayo kala ɓe goppita en keɓani habaru noon en keɓani laaɓaka noon so tawi ma jeenari waɗa walla tawi ala koɓe woppitaɓe tan e oɗo saaha joni en keɓani hen ko laaɓi so tawi en keeɓi ma en gartu hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehli moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men seydi men Seydou Abouba to leydi Mauritanie ko Fuutanko Diaw ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on